Alors bandiraɓe fulɓe ko min so haaldata e moɗon e bandiraɓe fulɓe batton hakkille no feewi sabu ɗum ɗi minteruji gila ɗi laami en ko penale ɓole ɗi pawdiri penale ɓole ɗi gadi fo wiide ko enen fulɓe Mali goni yimɓe bonɓe ɓe ko ɗum ɗi gadi wiide ɗi dutti ɗi mbi ko batte koen waɗanoɓe colonisation o ko ɗum addani leyɗele men bonde taw noon so on jii kala leydi mennondi waɗede colonisation ko wayno Corée en Japon en Singapour en ɗeɗo leyɗele fof jaari yeeso ɗeɗo leyɗele fof hande jaari yeeso ha heddi enen sabu ɗum laamiɓe en ɓe bonni leydi men ndi handi boni ɓe gujji jawdi mari fof ala fof développement hay goto ɗi mbaɗani hay goto wona jangde wona safare wona lawol wona haydara hay batte ɗi bonni leydi ndi fof handi boni ɗi minteruji baraɗi Bamako ñande ɗi ko mbari e civil mura hay goto wawi wiide makko ni foti namnoɗe jafaraɓe namnoɗe ɓe sebabugu en mofti en sevare koɓe mbari e ɓi pullo gasata mbimon gasata cibili gasata ko ɗi minteruji darnata otoji e lawol jippina civil en fof no potiri o ko jallo yettete joñe waroye oɗo ko jara yettete on woppe sabu ɗum on ko bamranke memata on ɗi jippina yimɓe e nder oto oɗo yettete ko bari on joñe ware ɗi minteruji mbaɗi oɗo bone ɗi mbaɗi financé kadro en ɗiɗo wona astafurlah wona ka don soji ne waɗi kadro ne waɗi bambarankoɓe ene waɗi manigankoɓe ko kamɓe mbaɗi o programme ɓe mbaɗi financé ɗiɗo don soji gila e temps IBK ɗi don soji mbarata tan ko civil ɗi mbarata tan ko mbiyew mbimi ɗi mbarata tan ko pullo masinanki bandiraɓe fulɓe ɗi dutti ɗi gaddi penale ha keewi ɗiɗo minteruji ɗi mbiya ko batte eɗen liggoro français fa ko ɗum haɗi leydi meɗen ndi yarude yeeso wona gonga wona hokkude leydi so joguima kalis mum tan joganima hoore mum kalis mum tan ma leydi ndi yaru yeeso wona gonga lagine nan ɗon ko kalis mabɓe ɓe jogui est ce que leydi ndi yaari yeeso murten nan ɗon ɓe jogui kalis mabɓe bitaɗo uguiya leydi ndi yarani yeeso leydi wiitendi Haïti gila 1804 ɓe ɓami indépendance mabɓe 1er janvier 1804 eɓe jogui kalis mabɓe bitaɗo gourde est ce que leydi ndi yaari yeeso ko penale ɓole laamu Mali yittan ko fenande en ɓe gujji jawdi leydi ndi fof no fotiri ɗiɗo duuɓi fof eɓene tan dewi e julɓe eɗi mbara bandiraɓe fulɓe mbatton hakkillaji no feewi bandiraɓe fulɓe mballiton bandiraɓe men dadiɓe wonɓe nder ladde ene kapto jamma e ñalawma ɓe mballiton ɓe ko ni tan min mbi daña da iman dahran sabu ɗum eɗen janana kala ñande ɓe gimmi hakkude men e laamu ngu ɓe mbaran en ha laaɓen hay awdi heddota ko e meɗen ko diina o tan rendinta en bandiraɓe fulɓe mi haalni on mi ɓooyi haalnude on ko diina o rendinta en gitten jawdi men doole men yimɓe men haɓeteɓe mballiten bandiraɓe meɗen fulɓe wata kersire ceerno Mamoudou Bari wata kersire ceerno Amadou Kouf wata kersire hay goto e maɓɓe ko bandiraɓe meɗen ko yimɓe meɗen kala ñande ɓe gimmi hakkude men e laamu ngu ko laakara mbaloyten sabu ɗum en ji ko minteruji ɗi kolli en ko en ji leƴƴi keddiɗi ɗi koɗi kolli en e nder leydi meɗen ndi bandiraɓe fulɓe ɓe goni tan ko e funtude en e serdude en ko o bone naati e hakkillaji jawanɓe jasɓe bandum en ɓe jawando biteɗo Mamadou Ñagandu e société muɗum NDC jawando biteɗo Baylal Jige e société muɗum Corridor jawando biteɗo Mama La e société muɗum La et Fils jawando biteɗo Mamadou Yatasay e société muɗum Soyat
ɓeyda hen baruni gambi en batuli ñang en ɓe jawanɓe yimɓe ittaɓe barke jasɓe bandum en ala koɓe jiiɗi aduna so wona avantage wasde yobde taxe wasde yobde lempo addude jawdi maɓɓe ɓe nanna e nder leydi hebde marché ji ɗum tan ɓe cohli ɗum tan jamfotoɓe bonɓe kala pullo gila fulɓe beri ko ɓe jawanɓe tan ndewi e meɗen eɓe jamfo en jamma e ñalaw avantage tan minen min kalniɓe gila adan yoɓe ballite bandiraɓe mabɓe fulɓe haala gasi kono ko jooɗade e guure mawɗe tan eɓe mbiya kamɓe ɓe gana fulɓe koɓe hewel en koɓe jamfanteji kuɗaɗi Allah kala ɗo laamu woni ko toon ɓe tankoto ɓe gadda essence maɓɓe ɓe gadda kaɓorɗe ɓe totta ɗiɗo mintereji yo mbaroy bandiraɓe maɓɓe fulɓe kono ko ɗum metti fulɓe ene kirse tan sukaɓe fulaɓe waraɓe ɗo ñanden guidima agaɓe baali hirsanoɓe kaay ɗo rawani sukaɓe fulɓe torankoɓe hirsaɓe seeguela bandiraɓe fulɓe dofiri en jongaga en yimɓe julɓe nangue ha nder jama bandiraɓe fulɓe ko ɗum tan jiyatton e nder Mali ɗum tan kala ɗo kalɗa ɗum leƴƴi keddi ɗi jedda hay so fulɓe ɓe fof mbarama babarankoɓe gondaka soninke en gondaka senufu en gondaka bobo en gondaka hay goto wondaka e nder Mali hoddiɓe men hay goto wondaka communauté international hay goto wondaka yo mbari haɓe laaɓa ɓe wona haaju maɓɓe en jetti Allah noon hande fulɓe ene nangodiri ene dari jamma e ñalawma ene kapto jamma e ñalawma ɓe fulɓe masinankoɓe ɓe gandumi ɓe fulɓe wolarɓe dadiɓe ɓe gandumi fulɓe jeyaɓe ñooro ɓe fulɓe kaynaɓe aynaɓe dadiɓe ɓe fulaɓe fellitɓe dadiɓe meɗe yanana ɓe goppirtani laamu ngu abada ko maɓe piyaɓe kamɓe fof haɓe nangue e ɓoggi ɓe laamo inchallahu so iwe Allah en jetti Allah eɓe darani en jamma e ñalawma enenne mballitenɓe e worɓe haɓeteɓe mballitenɓe e jawdi meɗen mballitenɓe jamma e ñalawma en kersirta Mamoudou Bari en parnorton abada en kersirta Ceerno Amadou Koufa abada ko yimɓe meɗen ko bandiraɓe meɗen koɓe julɓe honono meɗen ni koɓe fulɓe honono meɗen ni koɓe joom en gongiyankoɓe koɓe joom en gonga en abada ɓe penata ɓe gujjata ɓe jamfotako abada on jiyataɓe e ko boni abada koɓe mbatta ko fof ko fi sabilillahi pamɗo ɗum bisimilla mum kala mo famani ɗum yo dirɗon yo woɗɗi ɗon tan haala gasi kono wona kay jingande ɗiɗo minteruji ko ɗum minteruji ɗi mbaɗi ɗi ceerndu en enen fulɓe ɗi mbi fulɓe wonɓe nder postoji ɓen ko fulɓe moƴƴuɓe fulɓe wonɓe nder ladde ɓen ko fulɓe funtaaɓe jawanɓe famarɓe hakkillaji ɗum naati e nder ko'e mum en ɓe jejjiti ko ladde ɓe gonno eɓe gayna ɓe jejjiti ɗum gila ko ɓooyi ɓe jejjiti ɗum so tawi ɓe jejjiti ɗum minen fulɓe min jejjitani ɗum ɓe ñamli min ñamande bonde yoɓetede yo mbatten hakkillaji no fewi ɓooyi juuti fof o biyeteɗo Baylal Djigue walla mamala yo o jooɗo o ndaara yo faam tan ko fulɓe waddata min keppani meɗen dari meɗen pari min keppani ɓooyi juuti fof koko aroyta ɓe jawanɓe maɓe jiiru guite maɓɓe ɗum pillantaki ɗum abada ko guite maɓɓe ɓe jiirata bandiraɓe mon fulɓe e kirse jamma e ñalawma oɗon ballita ɗiɗo minteruji ɗi kabaru o ne metti ha ala kaddi mettu tan
inchallahu. Yallah